eyi assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu e bandiraɓe sehilaɓe ko salmodirde e moɗon kadi e juurodirde e moɗon e wiide alhamdulillahi bil alamina. Hande kadi ko ñalawma alhamisa tati lewru hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi no gonɗen wadde tan ñalawma alhamisa arde salmodirde e moɗon e juurodirde e moɗon e siftinde en golle men jahoje ɗe. Mi wi noon dental diine uddani, dental kabaruji nanguitaɗi uddani, dental winoɓe ene janga alkule pular ɓe jiyata bindi ɓe holno ballirte ha mbatta yiide bindi mbatta windude tarde uddani, dental winoɓe ene janga limto e hijja qur'ana arab ngal ne uddani. Waɗi tan ko les 5 ɓennuɗo oye les 5 ɓennuɗo o habranoma wonde ma dental diina ngal lawƴe ha laaɓa, habranoma dental kabaruji nanguitaɗi ma lawƴe ha laaɓa, dental duɗal limto arab e limto pular ma lawƴe ha laaɓa. Koko haalano kala ko watte mamin kaala hamin gayna hade yettade tawa min kaali min kalti on saaha so yonti min golla komin kalno. Neɗɗo sa haali haala ene haali gollaka, ɗum saabi nde min kalno on nani nde yonti min golli. Kadi habra e nder hen woodi no yobnoɓe ɓen mbiya so tawi ngal lawƴama ha ngal laaɓi an jobnoɗo aɗa jogui lawol artude natta, walla an jiɗɗo nattude a majjani no wahano gara gadda temedde ma 4 natta, walla an kesso garɗo jiɗɗo nadde mbaɗa 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbe jiiya whatsapp o gara kalanamin indema e yettodema wonde ka jiɗɗo nattude walla ka jiɗɗo nadde. On saaha a majjani galle ono wano naaten ndeeƴen so golle jonti min gadda golle, so jobdi yonti ngara joɓon. Ko jobdi mbiyeɗon wona dokkal, dokkal ko itta hunde ma dokka, wamma ko kaldeɗa ko jobdi aɗa yoɓa temedde ma 4 par lewru, ɗum kaldeɗa ɗum ciññinɗa so yonti hoɗa fota ha mbiyeɗa wat tawde ko ɗum kaldeɗa a gollanama lewru ma yi wadde hoto fat ha mbiyeɗa addu ko mbiyanoɗa ko. Ko ɗum kadi wonno ñallama alhamisa hande o kadi min gara min siftino on ɗum wonde dental diine ngal uddani, dental kabaruji nanguitaɗi uddani, dental duɗal limto pular uddani, duɗal limto arab uddani. An noon jiɗɗo jeeyede hen o bisimilla ma gara bindoɗa naata janga, hay goto haɗaka ngal. Heddi ko sa ari e maggal wat sarɗeji biyaɗi e nder maggal, ɗum woni lawol. Tawde a wona aɗa wiya ya ar ko an yiɗi arde, yiddema nde ne jaran kala hunde, yiddema nde jaranma kala hunde, ko yiddema jaranma kala hunde, ko kaldeɗa ko so yonti hoto sabbo haɗa wiye addu addu.
e addi waɗde welani eyi ɗum kadi siftinte kadi ñalawma alhamisa hannde o ganden e wiinoɓe dental ngal uddi kala nanɗo konngol ngol ɗon yo anndu ngol konngol sellani konngol cellugol ngol ko dental diina uddani dental kabaruji nanguitaɗi uddani dental duɗal pular dental duɗal arab uddani ɗeɗo nayyi goni ga an noon sa garowo andi ɗo jiɗɗa jeeyede hen sa ari kalata kono jiɗɗa jeeyede ɗo mbaɗaɗa ɗon naata ndeeƴa ko ni woni galle golle goto kala e mon ko dimo ɗo mum ɗo so ari arda ndimago muɗum e deƴƴere muɗum so yonti gollede min naata min golla somin gonde mon ha yonti noon yobde ngara joɓon ni foti so yonti gollede amin celli amin kiisi min gara min golla o kadi so yonti yobde ngara joɓon ni foti numéro o goto tan o tan 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya WhatsApp o ngara kalanamin indema yettodema kaala ɗo jiɗɗa jeeyede ɗo min nawma ɗon gona ɗon deeƴa ɗon so lewru ma yi ko temedde ma 4 joɓata ene welma ngara naata wona politique nanira Allah jaɓira Allah garda Allah naatira Allah mbaɗa hen jawdi ma ndi taw ko aɗa faani aɗa rawa Allah ni foti hay goto noon nantaka to yiiɗa ko yiddema addanma garda yiddema naatira yiddema kadi wonira hen e yiddema a atti yidde wonde hen jaltira seesa jeeya haajuma gacca wonɓe heɓe gona hen ka jiɗɗo wonde hen a haalanama no mbatta ha gona hen ene welma gara bersa temedde ma 4 naneɗa a yiɗa noon ƴetta kalma mofta an jeeyi sa ari noon aɗa felliti ka naatowo temedde ma 4 mbaɗata hen naata kala lewru maydu temedde mbaɗata ene welma bisimilla ma a yiɗa noon ko wawayma hay batte ko 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya WhatsApp o gara kalana min indema yettodema kaala ɗo jiɗɗa jeeyede ɗo mima ɗon ko musidɗo moɗon guiɗo moɗon saabu Allah Yaya Ly Kolo Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam.